Miɗo torora on fii lillahi wa fillah, fii Allah, fii Allah, annditen ɓe. Annditen ɓe. Annditanen ɓe fii Allah. Annden ɓe. Huunde ɓe nanngiraaka, ɓe sokaama, woɓɓe e maɓɓe majjinaa, woɓɓe e maɓɓe maraa. Sinaa sabu ɓe faalaa dartanaade en en fow. Miijitii, Allah no waawno ma waɗde ka ɓe won ɗon. Tawata an kadi ko deesutuɗaa, ko feɓuɗaa ka ɓernde ma, ko fii yo Gine fow yaltu e ɓitteende, yo goonga tabitu, yo sariya ñiiɓu. Annditen ɓe, hinaa finkaari min yaa ƴettu, hinaa yaltu bugoɗaa hayre, ko en anndutuɓe o moyen ka du'aa, ko ɓuri fanɗude ka du'aa. Allah no waawno waɗde hara an kadi ɓernde ma nden ko sifa ɓernde ɓe nden. Jooni non, imagina, nanngeɗaa, majjineɗaa fii nafoore fow, fii yiɗugol fow, fii faalanegol fow. Tawata hannde enen yiɗuɓe ɓe, hanki wi'uɗuɓe no wondunoo e maɓɓe, hannde hay fus alaa ko annditeten ɓe, hay toranagol ɓe Allah. Ko ɓuri fanɗude kon du'aa en waɗantaa ɓe. En tamondirtaa, jogondiren, dartoɗen fii yo ɓe hetto yalta, ɓaa ɓe kadi no mériti liberté no méritirɗen ni. Hiɓe du'aa heɓude ɓuttu o moyen wano enen kadi jogorɗen non. Hannde gooto yi'itata ko gooto haalta, gooto tefa, gooto ƴeewa. Musiɓɓe, duuɓi jelu ɓe no majjina goɗɗo haalta fii ɗum. Ene miijitii, an tun kalkila ko intérêt maɓɓe on kamɓe tun, fii yo moƴƴan ɓe, fii yo ɓe jonne 1 million d'euros, 1 million de dollars, ko ɗum ɓe majjinira. Kaa ko fii yo goonga tabitu Lagine. Kalkile hannde Dumbuya o jooɗiiɗo e hoore men. Hakkunde ma e Allah, ma e Allah, a darnoyte yeeso Joomiraaɗo. O ko neɗɗo nunɗuɗo, Dumbuya o, ko laaɓal o ardi Lagine. Miijitii hakkunde ma e Allah taguɗo ma addi ka aduna ɗo, a daroyte yeeso makko. O ko neɗɗo feewuɗo ni, fodayɗo huunde firta. Ndaare hannde Lagine ka me'en no leydi men jogora. A suusataa haalude. Si a haali a yahi. A yahi. Si a yahi gooto haalataa, gooto yeƴƴitotaako. Musiɓɓe, ɓee dartaniiɓe en ɗo, ko honno si tawii ɓee ɗo no wuuri, si ɓee hettoyke, ko honno goɗɗo goo kadi heɓiroyta courage fii dartanagol en? Hinaa an waɗata, hinaa min, ɓee waɗuɓe ɗo, en annditanaali ɓe. Ko honno goɗɗo goo kadi heɓiroyta cuucal fii dartanagol en? Ndaaree hannde Aliou Ba en no soka. E hoore tooñe, aduna o fow no anndi ko e hoore tooñe. En siɓɓe. Enen ko ni woni giggol men e goɗɗo, ko ni woni yurmeende. Ndaaree woɓɓe e men no jokki haajuuji mum seli. Seli Dumbuya, selidi mo e o bandi, selidi mo e o clan. Ndaaree ko ɓe woni e gerde Lagine. O ara, sanza inɗe piiji, gera ko faala, bonna ndi leydi men. Ndaaree hannde hay aéroport men. O ittino inɗe, waɗa piiji fop. Ndaaree. Ndaaree neɗɗo organise ɗo wo élection, ministre de l'administration du territoire. Ndaaree neɗɗo duwaaɗo wonde neutre normalement. Ko on daroto wi'a no torani Allah Dumbuya yo waɗu sifa ɗi Sékou Touré waɗi ɗi ma ɓuri ɗi. Wo Sékou Touré waɗi duuɓi 26, yo Allah newnan Dumbuya waɗa ɓuri ɗi. Oo ɗo ko honno habborta o ko laaɓi, neɗɗo wawɗo ni? E musiɓɓe, miijito tun watta e hoore ma an. Min ko e hoore am mi waɗata. E siɓɓe, annditen ɓe. Annditen ɓe fii lillahi wa fillah. Hay si ko du'a, ko ɓuri fanɗude. Ko wiyetee hii, ɗum ɗo ko gollal lo'uɗo on ni. Ɗum ɗo woni golle lo'uɗo. Goɗɗo so ronki feereeji ɗin fof, fayda ko yo en tun Allah wallan, wallan, wallan. Immotaako. Enen en alaa immotooɗo hay gooto. Fuɗɗi e opposant ɓe men ɓe fof, ko yo Allah wallan, Allah wallan, Allah wallan. Ko yo immin malayka, ɓe ara ɓe walla en. Ndaare yimɓe no nannga majjina, woɓɓe no wara, ɓe no jooɗi hannde no fijude jala waɗa ko faala. Ayna e Lagine ko leydi maɓɓe ndi neene maɓɓe roni. Hara ko sogge, hara ko a siɓɓe, a siɓɓe, a siɓɓe.